Jooni eɗen njaha e leyɗeele dentunooɗe, hono so en mbiyi laamu Gaaɓu, ko Gaaɓu wonno capital ngal. Région ji muɗum noon, ko ni en wonirno. Ena toon leydi wiyetenoondi leydi Caaña. Ndin leydi Caaña, ko adii ardaade ni, ko biyeteeɗo hono laamiiɗo Foroyaa e Gaaɓu o. Hol on wonatno on? Alpha Bakary Gidali. Ko kanko adii laamaade ɗoon. Caggal mum, laamii ɗoon, laamiiɗo Gaaɓu o, hol on? Alpha Mamoudou, walla mbiya Alpha Mamadou Paate. On ne kadi laamiima ɗoon. Ɗum woni ɗimmo. Laamiiɗo tataɓo o, ɗum woni Sellu Koyada Mbaalo. On ne laamiima Gaaɓu. Hono laamiiɗo nayaɓo o, on woni Munjuuri Meeta Mbaalo. On ne laamiima Gaaɓu. Hono sen no mbiruɗen, leydi Caaña e ko nanndi e muɗum. Ndi feccita, ndi fecca he ɗiɗi. Usmaani Mbaalo laami heen, Ñalla Mbaalo laami heen. E on sahaa, ndi rentina, ɗum woni ndi hawrintina, ndi rentina kadi, ɗum woni ndi hawrintina tigi. Ndi rentina kadi, hol laamiiɗo on, on sahaa? Laamiindi on sahaa Munjuuri Meeta Mbaalo, caggal ndi hawrintinaama kadi, ndi wattaama kadi laamu ngu, hono doosɗe mum, doosɗe ɗe, hono ɗe cokaama kadi haa tiiɗi, ndi wattaama leydi ngootiri, Munjuuri kadi laamtiindi. On sahaa eɗen njahatno e nayaɓo, e njoyaɓo, en kaalino nayo laamiiɓe, eɗen njaha e njoyaɓo laamiiɓe ɗon, on wonno Ñalla Mbaalo, wonne laamiima ɗon. Njehen on sahaa to leydi Boowe. Leydi Boowe adii laamaade ɗum ko Mamma Jubayru. Mamma Jubayru ko on laamino leydi Boowe, on adii laamaade toon. Laamiiɗo ɗimmo o ko Kojuku Jubayru, on ne lomtii ɗon, on ne laamiima ɗon. On sahaa ndi fecca, ndi fecca kayre e hoore mayri, ndi feccita kadi e pecce ɗiɗi. Feccere adannde nde laamii ɗum Ceerno Mammadu, walla astafurlah, mbiyen Ceerno Mamuudu. Laamiiɗo ɗimmo o woni Manngu Mammadu. Ndi rentina kadi, ndi hawrintina, ndi watta huunde wootere. Laamɗo tataɓo, nde ndi rentintinaama, eɗen nganndi laabi no foti ko mbiɗen ɗo, ndi rentintinaama. Tataɓo mum woni Mammadu Jaŋ Jallo, on ne laamii ɗon. Eɗen kaalanno Boowe. Caggal mum, gardiiɗo nayaɓo o, on woni Moodi Aqibu. Laamiiɗo jowaɓo o, ko on woni Taalibe Jallo. Kaalɗen ɗo jooni, mbiɗen ko leydi, hono ndi kaalɗen ɗo jooni, mbiɗen ko leydi Boowe. Eɗen njaha jooni e leydi Pacana. Gardiiɗo gadano, ɗum woni gidiiɗo laamaade ɗon, woni gadiiɗo laamaade ɗon ko biyetenooɗo Kooba Balde. Ko on laamino ɗon ɗo wiyetee hannde Pacana. Caggal mum, laamii ɗon, hono laamiiɗo ɗimmo o, on woni Joomel Meeta Balde. Balde, on kadi laamiima ɗon. Caggal ndi feccaama kadi e pecce ɗiɗi. Mbinoɗen naane ko ndi rentinaama, ndi feccitaama kadi pecce ɗiɗi. Eɗen nganndi laamu sahaa kala ena jogii lomto lomto e geɗe laamuyankooje ɗe ngannduɗaa ko kamɓe tan nganndi holno ɗum woorata. Laamiiɗo o ko Yero Jaawo. En keɓii Jaawooɓe laamiiɓe, ko denɗiraaɓe amen. On sahaa laamiiɗo on kadi biyeteeɗo Joomel. Hono kadi Meeta Balde kadi laamiima ɗon. Caggal nden ndi hawrintinaama kadi, ɗum woni ndi rentinaama, laamiiɗo gadano ɗon wonnoo ko Demba Daado Balde. Nde hawrintinaama mbiɗen, ɓe peccindi kadi, ɓe mbattindi kadi pecce ɗiɗi. Hono Gaɗa Maayel e Pacana. Hono Gaɗa Maayel e Pacana mbiɗen. Premier o, En njii gardiiɗo gadano o, ɗum woni Samba Kumaare, gardiiɗo ɗimmo o woni Demba Daado Balde. Gardiiɗo tataɓo o, on woni Demba Kumaare. Gardiiɗo nayaɓo o woni Ñadu Balde. Eɗen njaha jooni e leydi Pacis. Leydi Pacis ardino ɗum ko Mansa Yiiri Kunto. Laamiiɗo ɗimmo o, on woni Mansa Kananki. Laamiiɗo taɓɓo o, on wonno Mansa Kañoori. Kalɗen ɗo jooni ko leydi Pacis. Eɗen njaha jooni, caggal nde feccaama kadi e pecce ɗiɗi, hono Kankelefa, eɗen nana toon, ardino ɗoon ko biyeteeɗo Mansa Kalifa e Mansa Janke. Ina toon Kataba, gardiiɗo gadano, eɗen kaala ɗo, ɗo kalɗen naane, mbiɗen gardiiɗo gadano o, on woni Mansa, hono Mansa Kalifa o, a faami? En kaali Mansa Kalifa, en kaali Mansa Janke. Eɗen ngara e gardiiɗo ɗimmo, hono Mansa Bakar. Kataba to en kaalino kadi, hono Mansa Kani Salu. Kamɓe fof no eɗen mbaawi reggindirde tan, mbiyen gardiiɗo tataɓo o, to bannge feccere adana nde ko Mansa Silati, nde feccere kadi ko Mansa Bamak Dala. Caggal noon ndi rentinaama kadi, hol laaminooɗo ɗoon? Ko Mansa Bamak Dala. Gardiiɗo jowaɓo o, on woni Mansa Silati. Gardiiɗo jeegaɓo o, ko on woni Ansu Nandi Man, hono Maane, Ansi Nandi Maande, on jaafoto de. Gardiiɗo jeeɗaɓo o, ko on woni Mamadou Sambu. Gardiiɗo njeetaɓo o, ko on woni hono Bayla Mbaalo. Gardiiɗo jeenaɓo o, on woni Mamadou Maane. Kalɗen ɗo henne ko caggal ndi feccitaama kadi. E on sahaa, eɗen kaala jooni leydi Maana. Gardiiɗo gadano leydi Maana ko Samba Jidde Mbaalo, on adii ɗoon laamaade. Caggal ɗum, laamii ɗoon kadi Aliou Debbo. Caggal ɗum, tataɓo maɓɓe laamii ɗoon Umaru Samba Maana. Laamu nayaɓo, gardiiɗo o hono ko Umaru Mamma, refti heen kadi gardiiɗo njoyaɓo o hono Umaru Cukayel. Ko nii woni no leydi Gaaɓu laamirano. En kaalaani noon nokkuuji keewɗi, en njahaani tawo to wiyetee to ngannduɗaa hoore ma Gaɗa Kuntimbu. En njahaani e nokkuuji keewɗi, kaalɗen ko ɗee ɗoo doge, ma en njokku yeewtere nde ko ɓuri nii laaɓtude.